Deftere Daniyel. Habaru ɗum hokkama neɓa daga Babilanko'en ummani Urusalima. Ɓe kocci fuu ko boɗi daga nder gariri Urusalima e ko woni nder haykaliru. Ɓe kosi Isra'ilanko'en ɓe njariɓe leydi Massungaku. Nder maɓɓe e woodi sukaɓe worɓe kamɓe nayo daga nder lenyol Dawda laamiɗo. Gaɗa majum ɓe ngayli inde Daniyel. Ɓe kokkimo Bersaza e higiraɓe maako tato. Ɗum gaɗotoɗum a anday ɗum. Inɗe maɓɓe nder ɗemgal Babilanko'en Shadrak e Meshak e Ebenego. Nder deftere nde ɓe kabdi dow kammunde ngam leydi maɓɓe e nyamɓe leydi ndin e konu. Deftere nde siryorama boɗɗum daga surawol 1 yaki 9 a yi'ay habaru Daniyel e higiraɓe maako Babilanko'en. Nden bo daga surawol 2 yago 12 e ɗum sayi wahayu ɗum Daniyel yi'i ngam ko waroyta ɗo yeeso. E ɗo ɗum hayɗinte ngam ko waroyta ɗo yeeso. Ɗemgal ngal ɗum hutiniri ga winduki deftere nde ɗum fuɗɗirinde e Ibraniyankore daga surawol 2 yaki 9. Ɗum windirama nder Aramaic. Ɗemgal gongal haade e Ibraniyankore faa leydi Roma e hutirangal. Amma e surawol 9 yago 12 ɓe so'ake e ɓe kutira Ibraniyankore nder goɗɗe boliɗe suɓtaɗe nder surawol 2 e ngol 9. A heɓtay ko ɗi suraji mbi'ata nder deftere nden. En sendu deftere nden gaɗende geɓe. Surawol 1 ɗum tindinore. Nder sendere deftere nden Daniyel e higiraɓe maako eɓe ngoodi fahmu maɓɓe ɗum hokkiɓe njayri ngam ɓe kuwa nder laamorde e leydi Babila. Ɗum torakeɓe ɓe ngaylita ndimaku maɓɓe ɓe mbaɗa jonde iri nde Babilanko'en eɓe nyama nyamduji maɓɓe. Ɗum bo ɗum nefni ɗum to Yahudanko'en e doka Attawra haɗi ɗum. Ngam non ɓe ganyi ɓe suɓi ɓe ɗowtano Allah e dokaji maako. Ɗum waddaniɓe saɗɗum mawɗum, amma Allah rimɗiniɓe ɗum ɓeydaniɓe mangu e teddungal to laamiɗo Babila. Gaɗa majum nder yeɓre nde ɗum windiri Aramaic a yiyay ɗum goɗɗum kayɗini ɗum. E arande laamiɗo Babila hoyɗi koyɗol. Daniyel tan wawi fasitirkingol. Ɗum waddanimo goɗɗum mawɗum. O teddinama teddungal ɓurgal mangu nder leydi Babila. Ɗum wartirimo ardiɗo leydi Babila. Sayra wonde tafare mawnde e nde fiiroyi nde sankiti taddi ndi'i sey warti hoccere mawnde. Ɗum woni ko laamiɗo hoyɗi. Ɗum wahayu waranimo nder nanditinol. Ɗum woni ko nji'eten dow habaru ɗum. Daniyel wi'i ko nji'uɗa ɗo ɗum goɗɗo neɗɗo e laamu maako o iboya daga nder Babila. O hebbinay duniyaru Allah e hallende. Amma wonde nyalnde laamu Allah ɗum haɓanaymo ɗum do'amo ɗum semtina mangu hoore maako. Ɗum o hebbini nder duniyaru ndu. Duniyaru yamɗitay ndu heɓay aadilaku Allah e hoore mum no laamoto. E nder surawol 3 ngol hokki en habaru higiraɓe Daniyel kamɓe tato wanyuɓe ɓe dissano ngunkiwa ɓe mawninanga. Ngan ɗon ngunkiwa nga jiiɗen nder surawol 2 nga resama e battude laamiɗo e laamorde maako e bawɗe maako. Ngam non sey ɗum ummani higiraɓe Daniyel ɗum hubiɓe nder yite hallunge. Allah bo hisniɓe daga mayde. Ɗon ma ɗum ɓeydaniɓe teddungal. Ɗum waɗi laamiɗo e hoore maako o teddini Allah goto gongajo. Gaɗa ɗon nder habaru ɗum en jiyay dow laamiɓe Babila kamɓe ɗiɗo. Goto baba Nabukodoneza e ɓiyiko Berseba e Bersija. Ɓe laamiɓe eɓe ngoodi mangu hoore ngam ɓe doni laamu. Non no jiinoɗen nder surawol 2 Allah wagginiɓe nder koyɗol e wahayu. E nder surawol 2 ngol Daniyel fasitiringol o wi'i onon laamiɓe lestine ko'e moɗon yeeso jeymiraawo. Onon laamiɓe ɓe on ngoodi mangu hoore on ganyi ko Allah yiɗi. Ngam non sey Allah yowani Nabukodoneza kaŋŋe. Sey Allah wartirimo bo mardi ladde. Gaɗa majum o lestini hoore maako yeeso Allah o tokki ko Allah yiɗi. Ngam non Allah hokkitimo laamu maako. Amma e ɓiyiko ɗum heɓaki. Bersija o lestina hoore maako yeeso Allah. E nder jemmare 1 yimɓe ɗiɗo ɓe kamɓe kokki en ko nji'eten ko wanno nder deftere fuɗɗode suura 1 e suura 2 e Jabura suura 9. To yimɓe ɓe potpotiri e laamu Allah ko nde Allah hokki ɓe bawɗe ngam ɓe laamo dow mardiji e solli piiroji
non ɓe laamoro ɗum no Allah yiɗi. Allah laamiɗo gongajo, laamu yimɓe ɓe jeggiti ɗum ɗon, ɓe ganyi ko Allah yiɗi, ɓe tokki giɗaɗi hoore maɓɓe, ɓe kokki koye maɓɓe to gunkiji, ɓe lestini koye maɓɓe, ɓe garti ɓe ngala hakkilo ba mardi, ɓe bo ji'ay kiita Allah. ɗum en ji'ay ɗum nder suurawol 9. to en pondi nder ko jiinoɗen suurawol 3, e ɗo en ji'ay Daniyel no o hallirana ngam o wanyi o jaggano gunkiyo anga laamiɗo ko o toronga goɗɗum. non higiraɓe maako ma ɗum waɗani ɓe kiita mayde, ɗum hibini Daniyel to ɗum resata mawɗi, amma Allah hisnimo daga jungo mawɗi, non no hisnirno higiraɓe maako. Allah ɓeydanay Daniyel teddungal, o malti Allah. ɗum waddi en yaki suurawol 2. to en poɗingol e suurawol 2 saka deftere nde en jiyay hoore haala ko deftere nde wi'ata. e woodi gongol koyɗol, e ɗo kam ɗum Daniyel hoyɗi, ɗum kayɗini ɗum o heɓtayi ko koyɗol ngol wi'ata. sey nde goɗɗo wari hollimo ko ngol wi'ata, o yi'i mardiji kanji 4. mardi go'o e nandi e mawndu, mardi go'o bo e nandi e safandu, mardi go'o e nandi e kelu. ɗi mardiji ɗi fuu e ɗi ngoodi biyeli, ko ɗum hollata ɗo woni laamorde nde mangu hoore. mardi ɓurdi mangu nder maaji ɗum laamorde nde hallende, e nde woodi luwe. ɗum holli dow laamiɓe wonɓe nder alkawal kiingal. ɓe woodi luwal gootal dartingal, ngal luwal ɗum laamiɗo mawninɗo hoore maako dow Allah. o hallani yimɓe Allah, e ɗum nanditina ɗum woɓɓe e noddira ɗum ɓi neɗɗo, kollay ɗum dow ɓi Allah. ɓe Allah waɗani alkawal, o bo laamiɗo maɓɓe iboyɗo daga nder lenyol Dawda. sey ɗon e ɗon Allah noddirteɗo mo ndenno gonɗo daga nder fuɗɗode, o tikki laamorde maako e jooɗorgal laamu maako. o wari mardi ɓurdi mangu ndi, sey o teddini ɓi neɗɗo, o resimo dow duule. daga ton dow o waroyta, o jooɗoto jungo nyamongo Allah, o laamodoto e Allah dow leƴƴi duniyaaru fuu. to en daari en jiyay e nder habaru ɗum e yeɓre artunde nder habaruji 3 kokkaɗi, en ji'ay moƴƴere Allah. ɗum hallani yimɓe e laawol ngol Allah hokkiɓe kammude nder torra maɓɓe ɗum ɓe keɓi nder leƴƴi. ɓe torrama ngam laamu ɗum. ɓen ɗo wanyuɓe ko Allah wi'i. Allah wartiri ɓe ndiwri ladde. wahayyu ɗum ekkitini en muñal. yimɓe Allah fuu sey muña ɓe ndentamo sarel ngel o wardata e laamu maako, o laamo nder duniyaaru, o rimɗinayɓe bo daga nder torraji maɓɓe. ɗo waddanay en nyumo. to ndey Allah waroyta o waɗa ɗum, kanjum woni ko jiyeten nder wahayyu 3 ɗum nder suurawol 3. en ji'i koyɗol Daniyel ngol o waɗi nder wahayyu dow mardiji ɗi'i gonɗum nder suurawol 2. e ɗo e woodi goɗɗum alama ɗum nanditini e karori. ɗum wi'i en ɗum alama kollaɗum dow laamorde laamu Madis e ngu Paasha. ɗum hollirama e nandi mbe'a wato leydi Roma. e dow hoore mbe'a nga'a sey luwe ɗuɗɗe puɗi dow maaga ko ngale luwal e holla laamiɗo kalluɗo. on jiiɗen nder suurawol 2. en mbi'anoma dow maako o ummanto Urusalima e konu, o mawninay hoore maako dow Allah, o bonnay fuu ko woni nder haykaleru, o wadday gunkiji nder mayru fuu. e non e timmode o bareteɗo Allah e hoore muɗum waratamo. Allah teddina yimɓe maako e laamorde maako. e nder suurawol 9 Daniyel waɗi goɗɗum kayɗiniɗum, o meti dow sarel fii ɗum waɗata. o raari daga nder bindi annabo en annabi Irimiya. to Allah wi'i ɗum hossay ɓiɓɓe Israila yaaki leydi massungaku, ɓe mbaɗay duuɓi 12 nder leydi ndin. e Daniyel fa duuɓi 12 ɗi ƴaɓɓake. ngam non sey o tori Allah o wi'i, hebbin alkawal maɗa ya jeymirawo. joni sey Allah liloy mala'ikajo ngam o wi'amo dow hakkeji Israila e wanyuki ko Allah yiɗi e fotfotirki e Allah nder sarel ngel ɓe ngoni nder leydi massungaku. ɗum ɓeydaniɓe duuɓi 2 faande 2. nden Irimiya o yi wannare wonde nder ɓernde Daniyel. e ɗon sey Allah hokkimo wahayyu goɗɗum iri kiita janane ka laamiɓe ɓe e leydi Paasha e leydi Roma, Alexander ɓe e laamiɓe ɓe mawɓe. gaɗa maɓɓe sey laamiɗo Liisa. ɗum fuu ɗum yaharey en to laamorde woyla nyaamuɓe leydi Urusalima. ɓe ɗisi gunkiji maɓɓe dow haykaleru, ɓe mawnini ko'e maɓɓe dow Allah. e ɗo en ji'ayno ɗum jogori nder leydi laamiɓe Asiriya wato hitande 150 ko ɗum danya Yesu. o wari yahudanko'en ɗuɗɓe ɗawtantoɓe Allah nder Urusalima. o waɗi gunkiji maako
nder haykaliru woɓɓe e gi'a laamorde leydi Roma nonde hallirani tokkuɓe Yeesu nde sankiti Urusalima e haykaliru gondu nder hitande 12 gaɗa daygol Yeesu. Fuu e non woɓɓe bo e gi'a annabaku ɗum e waroya ɗo yeeso ɗum heɓai taw sey ma sarel ngel Yeesu wartoyta. Ɗum fuu ɗum alamaji to en ji'i e ɗum nandi e dow ko ɗum waɗuno annabaku ɗum, amma fuu e non taguno waɗay nyumo gam raara no ɗum waɗiri. Deftere Daniyel nde siryama gam hammunde dow leƴƴi duniyaru fuu e yimɓe gam ko waroyta ɗo yeeso e nder hitande nde Aniskos laami. Daga nder sarel ngel Yeesu meti e hollira dow ko Daniyel wi'i gam o sembiɗina ɓerɗe ardiɓe ɓe ɗum hallanta nder Urusalima. En ji'i dow wahayu ɗum Yahaya waɗi ɗum o windi nder deftere wahayu Yahaya. Seɗɗa nder majum o meti dow wahayu ɗum Daniyel yi'i ko leydi Roma waɗantaɓe e nder balɗe ɗen ton e nder balɗe kadi garayɗe. Laamorde Roma hallanayɓe non no Daniyel wi'uno leƴƴi duniyaru e ardiɓe ɗi ɗum hebbinay alkawal daga dow yimɓe sare laamiɗo kalluɗo mo jikku mardi o mawninay bawɗe maako o wi'ay kanko tan andi ko booɗi e ko booɗa. To goɗɗo tokka ko Allah wi'i o noddira mo laamiɗo. E ɗo en ji'i Daniyel e siftorana en alkawal nyalde nde Allah ummanto mardi ndi o hisnay duniyaru e yimɓe maako o wartiray laamu maako o laamo dow leƴƴi duniyaru fuu. Gam non e nder ko ɗume jamanu deftere nde e nde meta dow maɓɓe gam nde hokka ɓe hammunde e ɗawtare to Allah. Ɗum woni ko deftere Daniyel saawi.